Bandiraɓe min calmini mon kala inde mun e yettode mun no gonɗon e no gonirɗon dendagal daroɓe Windire TV e mbade kuptidimɗi en bayrodiri kono noon koye haljoji aduna wonno en tellinani juuɗe men hay saaha goto koye liggiyaji ɗi gonɗen e nder wuuro ngo kono kadi e caggal wuuro ngo ha ɗo ɓuuri woɗɗude Fouta e Kumbaru e wiide dendagal bandiraɓe yewoɓe Windire TV yon jokku darde vidéo ji ɗi mbaɗon partagé mbaɗon like nde tawno kadi ko onon goni doole amen kadi mbiɗen jiiɗi mbaɗan yo mbaɗ abonné nde tawno so tawi min dañi doole ko onon mbawi jaggude hen hamin daña doole ko wona ɗum bandiraɓe en gartat e gueɗe ɗe ganduɗa kewi e ɗeɗo balɗe woni le 8 novembre 2025 tawa kadi ko landa Pastef waɗanno terra meeting waɗanno ɗum ko Ousmane Sonko e wondiɓe muɗum bandiraɓe hewɓe gila meeting o suwa bandiraɓe hewɓe wonno lirdi ɗum wonno jiiɗum moni kala ene jogui yiyande saabu soko tawi konngol woni gotol so fukkima e leydi so tawi ken joyo ko haqqillaji joyyi famamuji joyyi moni foof ene mijorto kono en paami kam gila e préparation haalullaji kewɗi mbaɗi hen waɗi yimɓe hewɓe mbi ɗo yarete parti Pastef walla Ousmane Sonko natti jogade doole joguinoɗe saabu hewɓe e yimɓe wonduɗoɓe makko koko mbaɗi découragé nde tawno yahare munen koko boni ko ɗum saabi yimɓe hewɓe jalti e makko kono alay saago jaɓanen o mo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko to banggue communication hewɓe e yimɓe waɗoɓe politique nena e nder leydi ndi omo daɗi ɗumen to banggue communication sa ƴeewi oɗo meeting oɗo rassemblement pattam lama manam ɓe mbaɗi le 8 ko gonga ɓe mbaɗi hen communiqué kono ko ɓuuri ko hewde eɗen mbawi wiide ko opposant ji ɗi e koye munen ɓuuri ni rokkude meeting o promouvoir guila soa arde ko hono noon kadi ɓeɓe ganduɗa ko militant ji Pastef darima hen darde fattam lamire kono ɗum fo e wade noon yimɓe hewɓe mana wonko panno e oɗo meeting waɗi ni wiiɓe Ousmane Sonko hade le 8 o nattat wonde premier ministre soit ko o riwe walla o waɗa démissionné kono caggal nde meeting o waɗi haalullaji kewɗi kalama hen ɓe mbi ko haalno tan ko ɗum o haalti ko haalanno ko gila ko opposant e ko jooɗi ko ɗum tan woni mana ko haalti ala goɗɗum mana ko hesɗi hen waɗi wiiɓe ko haali ɗo ko haalande saabu o woni koye wadde dégagé de responsabilité makko wonmo yiɗi juhnude kono ɗum fo e waade noon en jaɓananmo oɗo meeting mo ganduɗa waɗama le 8 novembre 2025 so tawi ko gonga waɗi yimɓe gila meeting o ene heddi wadde balɗe 4 ko nden parking o watti hewde waddi en jaɓanat ɓeɓe ganduɗa ko kañumen goni Pastef to banggue mobilisation haɓe mbawi ɗum no feewi Ousmane Sonko wonko yimɓe hewɓe panno holko panno yimɓe hewɓe panno ko so tawi o ari kala ko haali no wayi wade foof o yaltata ɗon o haalani e Diomaye wonde ɓe beldani walla wonko kono sa teskima e haala makko ka min ko jaggumi hen won fannuji ɗi jaggumi hen kono fannu mo ɓurmi jaggude hen mboɗo wawi wiide o juhni président de la république o juhni président Diomaye Diakhar Faye wiide ɗum koye parti o jeeɗa wiide ɗum artu e parti o wiide kanko omo andi hakkude makko e Diomaye so Allah jaaɓi bonande ummotako to makko omo gonɗini kadi ummotako to Bassirou Diomaye Diakhar Faye kono wona toon woni juhnude nde juhnudemo Bassirou Diomaye Faye ko wiidemo systéme gonnoɗo ɗo henno
ha joni système o nena ɗo en ha tengti to banggue justice ɓen wonnoɓe ɗo ko ɓen tan hande goni ɗo ñawnoɓe mo ha jaltinimo e liste électoral ñawnoɓe mo ha kadi mo wonde mana candidat ha joni ko ɓen tan goni ɗo ɓen noon so tawi lawƴaka so tawi guittaka ɗo leydi ndi wayata no foti wade joni noon yo neɗɗo miijo e nder haalande nde hol wawɓe ittude wonɓe ɗo ɓe wonɓe ganduɗa hay neɗɗo goto wawa dirtinde ɗumen sona président de la république ko on jogui ɗum ganduɗa décret mo ganduɗa kañum jogui hattan nomde e ittude waddi o mona wiye yimɓeɓe gande wonnoɓe ɗo ene bonna ɓe soko tawi ene ɗo keddi ha joni koye wona min so wonko mbawmi hattanam wonɗo haaɗi waddi o jukni Bassirou Diomaye Diakhar Faye e population ɗum ko jugunde mawde woni ɗon goɗɗum ko wona ɗum wonko haali ha ɗo ɗo yarate min mboɗo ronki famde holko mi famani sabu yimɓe hewɓe ene janiranno e président Macky Sall wiide président Macky Sall watta sanctionné neɗɗo jeeyaɗo e muɗum kala bonande wawi wadde e nokku fof mo wawi wadde ittete e nokku faare e nokku goɗɗo sabu arino saaha haɓe kalanno hen to banggue université haɓe mbiya o mo ganduɗa kañum woni Cheikh Oumar Anne wonko tumano toon au lieu waɗe sanctionné kono ala itta ɗon waɗa rokka promotion waɗa ministre haɓe mbiyatno toon to ministre de l'intérieur ko faati e pewnugol d'identité ji won moojere wonnode hen e on saaha wonno toon ko Abdoulaye Daouda Diallo au lieu sanction waɗa kono sanction waɗani o ittu ɗum toon o faari ɗum ministére mo ganduɗa ko toon tigui manan ngaalu leydi ndi woni ko ɗum yimɓe janiranno e président Macky Sall ene mbiya kala ko neɗɗo makko wawi wadde e bonande o watta ɗum sanctionné waddi so tawi min mi yi ko ganduɗa ene nandi e ɗum ha ɗo ɗo yarate mi jooɗoto mboɗo miijo holko ɗum woni d'accord o mo ganduɗa ko kañum woni Abdourahmane Diouf docteur Abdourahmane Diouf o waɗama ministre caggal ndewo jeeya e wallodirɓe e coalition Diomaye président kanko o waɗama ministre yeehi ha ari saaha e haalande Ousmane Sonko nde o haalata o innani hay goto kono haaloɓe Pulaar mbi so ɗemgal ummima haqqille sorat joni noon holno gasirta o mo ganduɗa ko kañum woni ministre Abdourahmane Diouf won ministére mo wonno won tuuma muya gonɗo e dow muɗum won ko wiya wonno e wadde won surfacturation mo wonno e wadde cikkumi so tawi ala ko heddi neɗɗo woni ministre won tuuma muya pawaɗo e dow mum so tawi remaniement waɗi wona ene dirtine on ministére ene fate ministére goɗɗo wiye yo dirtine oɗo ministére fate o ministére gueɗe mum gona e ƴeewede cikkumi soko tawi neɗɗo tuumama surfacturation so remaniement waɗi jomum foti ko ittede directement goɗɗo lomtine waddi min e on banggue ha ɗo ɗo yarate ene jiiɓi haqqillam soko tawi docteur Abdourahmane Diouf wonko tuuma e banggue mo joguino o ittama e oɗo ministére fotani waɗede oɗo ministére foti tan ko wirede directement ande o wonko waɗi goɗɗum ɗum o wi won baɗaɗo épinglé fodde wonde 2 milliards e ko fawi haqqillaji pop jeehi koye o mo ganduɗa kañum woni Mimi Touré bandiraɓe holno haqqille wawi jaɓirde Mimi Touré ene jogui tuuma muya gonɗo e dow mum yo wonde mabɓe te kamɓe ɓe jiiɗi wondude koye labɓe koɓe labɓe ɓe jiiɗi wondude koye labɓe ɗo min ene tundi hooram nde ha tengti noon eko Abdourahmane Diouf ko ɗum ene tundi hooram
ko ɗum yimɓe jigiranno président Macky Sall o watta jamais sanctionné o mo ganduɗa kamɓe gondi waddi so tawi ɓe gondi e Abdourahmane Diouf woni e ministère woodi ko tuuma so tawi remmonima waɗi foti ko diwde directement fotani farede ministère de l'environnement so tawi ko on Ousmane Sonko wiyata goɗɗum ko wona ɗum ɗo yarete ene wiye jamma e ñalawma det cachet ene woodi dariɓe lang ene mbiya det cachet wodani woni ñamande suuɗade wodani bandiraɓe il est temps yonti ɓeɓe ganduɗa ko waɗoɓe manipuler yimɓeɓe darto soko tawi ñamande suuɗade ene woodi min cikkumi hankadini wiyede wodani nde fotani haalede min cikkumi soko tawi ala ko heddi FMI wi ñamande suuɗade ene woodi hankadini mboɗo yaadi eko Ousmane Sonko haali ko kala dariɗo lang ene wiya ñamande nde wodani lawol ne foti fawede dow mum saabu en dokkat yeru Covid-19 nde arnoɗo henne nde wiya ene woodi yimɓe ene daro ene mbiya Covid wodani waɗi noddaɓe hen ene jeeya e ɓen mbay peex wadde leydi wonno foti darorade leydi wonno foti yarude leydi wonno foti darorade wonno foti yarude heddi ko hankadi ñamande nde holno nde yoɓirte ko bonanno boni ñamande wonde wande ni beele ene wasa wattude ko ɗum woni ko foti ƴeewede ko ɗum woni ko foti toppitede ko ɗum woni ko foti réglede so tawi en kaldat gonga mobilisation en mbiyata en meeɗa yiide mobilisation baaɗo dani kono mobilisation baaɗo dani baɗɗo le wiɗo hono makko weeɓani yiide hono makko weeɓani wadde meeting ene waɗa yimɓe ngara ko adi balɗe tati oɗon meeting walla en meeɗa yiide ɗum ni mbiyeten goɗɗum ko wona ɗum yimɓeɓe e koye munen parti o e koye munen e yimɓe woɓɓe wellelɓe e koye mumen yo gaddu ñamde yo gaddu yarde yo gaddu ene dokka yimɓe ene ñaama ene jara café ene mbaɗa ataye ene jara ataye taw ko gratuitement bandiraɓe ɗum meeɗa wadde e leydi Sénégal meeɗa wadde en jaɓat ɗum ɗo ko waɗi meeɗa wadde si wondi Ousmane Sonko ko phénomène to banggue politique on accepte alay saago jaɓen ko kawis to banggue politique kala nde o wuuri wiya o moni yana yimɓe jiyamo e facette goɗɗo yimɓe jiyamo e mbadi gondi yimɓe jiyamo e doole goɗɗe so tawi won jagguɓe yimɓe wonnoɓe makko jeehi bandiraɓe so won yaɓene de won arɓe so won yaɓene de won heddiɓe so won yaaɓe won heddiɓe heddi noon hakkude politicien ji pouvoir et opposant meeɗata nanodirde meeɗata famodirde moni kala ene wawi haalde politique moni kala ene wawi haalde yiyande mum moni kala ene wawi haalde famamuye mum kono etoɗen andude etoɗen jaggude etoɗen famde enen pop ken Sénégal naɓe enen pop ken gotum ma wood wonduɓe ɗo hande to banggue politique janggo gondata won wonduɓe hande meeɗa wondude kala keɗen kalda kala keɗen mbiyodira kala keɗen mbaɗodira erɗen fawde ɗum e lawol min de ko ñagotomi oɗo régime gonɗo ɗo kala mo junggo mum moddi e ñamgol kalis ngaalu Sénégal yo lawol rewe dow muɗum mi wawa famde noon yimɓe hewɓe limtinɓe ene mbiye won ko tuuma e munen e kalis leydi ndi ha ɗo yarete lawol yettaki ɗumen tawa noon won jaggaɓe hande lebbi limtindi ene gone kasoji ene goppi ɓesguji munen ene gone kasoji so tawi won muɗɓe dendagal muɗɗo yo ande oɗo muuɗi yo jagge lawol rewne e dow mum pour janggo goɗɗum ko wona ɗum enen poti rentade enen wonɓe e réseaux sociaux ji ɗi
sabu en ji publication goro hande ko dum tan woni ko nyalli haalede biyeteɗo Yaya Dia ene waɗi publier wiide ɗum soko tawi meeting goɗɗo watti ma fellu Ousmane Sonko ɗum hay soko fijirde hay soko gajare hay soko yano ene hantodiri kadi ɗum ko addande hoore mun fitina ko addande hoore mun caɗele addande bandu men tampere dendagal ko neɗɗo wawi wadde commentaire ko wawi wiide e ko wawi wadde won haalullaji eɗen poti rentodirde ɗum e koye men an opposant o noon an gonɗo e pouvoir o saabu hade politique o ko eɗen ndendi leydi ndi enen jiidi yumma e baba enen jiidi ko ndendiɗen ko ne heewi mone men kala yo reno haalde ko hantodiri yo reno yaade ko hantodiri yo reno wadde ko boni janggo e jaam woto wonande ɗum nimsa saabu ko ɓoyani ko en nani kanko hoore makko o yalti yafnade kono hade yafnade wasde toñji ɓuuri hade yafnade wasde toñji ɓuuri wasde haalde ko ɓurti ɓuuri woten keɓ e jeese téléphone aji men tan eɗen kaala ko weeli en eɗen jaa ko weeli en tawa eɗen mbawi haalde ha kaalen kene lepta en to banggue meeting o e mbadde kuptidinɗi félicitation meeting o rewi lawol waɗani caɗele yimɓe gari gummima partout janggo de opposant ene wawi wadde meeting ɓuura ɗo hewde yimɓe ha saabu ko mobilisation tan ene wawi wadde meeting ɓuura ɗo hewde yimɓe kono kam jaɓanen Ousmane Sonko ko génie politique ko génie to on banggue ko bawɗo to on banggue bandiraɓe so waɗi gantiɗe yewtere nde min ñaguima moon yafuya Windere TV ha yesso ko lawol.